Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Takkosaana yoni to Gojiyel Fulɓe, to Numel, to Sincuuji, Sincu Bokar Sada, ko on wattu yoni haa to Gumboyel, to Gurel Maayo, to Ayna Madi Ɓundu, to Janke Makam, to Baleji, to Same, ko on wattu yoni haa to Bamfara Gurel, haa to Njuume, to Sillaɓe, ne jeya ngarrindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to leydi Italie, haalen kay ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu ɗiɗo ɓiɗɗe noon potiti hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Italie, toon to leydi Italie. Ma en haal ko faati e Serie B mbo leydi Italie, ñalngu gadamiijo. Ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Italie, to leydi Portugal. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu ɗiɗo ɓiɗɗe ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Portugal, to leydi France, Ligue 1 mbo leydi France, e wondude e Ligue 2 mbo leydi France, taw koye ñalngu joyi ɓiɗɗe ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi France. Ma en hetto Saydou Abouba toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu ɗiɗo ɓiijo. Ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkino yuɓɓineede kikiɗe hanki ne, kikiɗe hannde ɗe jokkino yuɓɓineede toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Toon to leydi Espagne, ma en haal ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu tato ɓiɗɗe ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Espagne, to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu tato ɓiijo. Ma en hetto Saydou Abouba, caggal kay ɗen ɗon potiti ɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Angleterre, to leydi Hollande. Ma en haal ko faati e Eredivisie mbo leydi Hollande, ñalngu tato ɓiijo. Ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki yuɓɓineede. So ketorɗen kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, ko toon to leydi Mauritanie. Haalen kay ko faati Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, ñalngu 23 ɓiɗɗe ɗon potiti koye kikiɗe hanki ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, kikiɗe hannde hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe, wata ngoɗɗe jooni, njaaynoɗen. Jom ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko dewo horbir 27 lewru silto hitande 2020. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. En mbirɗen e ngarrindi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko faati e ñalngu ɗiɗo ɓiɗɗe ɗon potiti ɗe jokkino yuɓɓineede kikiɗe hanki toon to Sardegna Arena, hakkunde kay Cagliari kañum tigi jaɓɓino Lazio Rome. Ngal ɗon pottal noon ko Lazio Rome kañum tigi fooli kay Cagliari baluuji 2 wondude ndiga. Sampdoria kañum tigi jaɓɓino Benevento. Ngal ɗon pottal noon ko Benevento kañum tigi fooli kay Sampdoria hay dingiral mum baluuji 3 wondude baluuji 2 e kikiɗe hanki noon. Ɗen ɗon potiti ɗe jokkin toon to San Siro, hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Inter mbo Milan kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Fiorentina. Ngal ɗon pottal noon ko Inter Milan kañum tigi fooli kay Fiorentina taw ko baluuji 4 wondude baluuji 3 e ngal ɗon pottal noon kikiɗe hanki. Ɓen ɗon fettiyankooɓe Inter Milan caggal kay nde ɓe fettina hakkunde kay on ɗon wiyeteeɗo Ivan Perisic, luɓirano toon to Bayern de Munich. Caggal kay nde o arti toon to kippu mbo Inter Milan koye kikiɗe hanki o waɗi kay potital makko gadingal kadi e on ɗon kippu wiyeteeɗo Inter mbo Milan. Ko noon ne kay Arturo Vidal caggal kay nde o immi toon to FC Barcelone koye kikiɗe hanki o waɗi potital makko gadingal toon to Inter mbo Milan. Toon to Serie A mbo leydi Italie noon, heɗoɗen ɗen ɗon potiti ɗe jokkino yuɓɓineede kikiɗe hannde hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Spezia kañum tigi jaɓɓino Sassuolo. Ko Sassuolo noon fooliɓe kay baluuji 4 wondude baliyel gootel. Hellas Verona fooli Udinese baliyel gootel wondude ndiga. Ko noon ne kay ɗen ɗon potiti ɗe jokkino hakkunde kay Crotone kañum tigi jaɓɓino AC Milan. AC Milan noon fooliɓe kay baluuji 2 wondude ndiga. Toon to dingiral San Paolo ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino Genova. Ngal ɗon pottal ne kay ko Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi fooli Genova loggi 6 wondude ndiga e kikiɗe noon. Uda ɗen ɗon poti sanga wattuuji 20 fawde hojomaaji 45 toon to Stade Olympique mbo Rome, ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓɓoto Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to Serie A mbo leydi Italie. Udat ñalngu ɗiɗo ɓiijo haa laaɓa noon e kikiɗe janngo sanga wattuuji 20 fawde hojomaaji 45 ko Bologna kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Parma toon to leydi Italie. Sen imima ko faati e Serie A mbo leydi Italie, no mbirɗen e ngardi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar haa hannde ko toon to leydi Italie heɗoɗen. Haalen kay ko faati e Serie B mbo leydi Italie, caggal kay ñalngu gadamiijo koye kikiɗe cankin ɗen ɗon potiti ɗe fuɗɗa yuɓɓineede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay AS Monza kañum tigi jaɓɓino kay Spal. Ngal ɗon pottal ko ndiga ndiga kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede toon to Serie B mbo leydi Italie, hakkunde kay Brescia kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Ascoli. Ngal ɗon pottal ko 1 e 1. Cosenza kañum tigi jaɓɓino Entella. Ngal ɗon pottal ko ndiga ndiga. Frosinone koko foola hay dingiral mum baluuji 2 wondude ndiga. Taw noon fooliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Empoli. Lecce kañum tigi huccondirno e Pordenone. Ngal ɗon pottal ne kay ko ndiga ndiga. Pescara kañum tigi jaɓɓino Chievo mbo Verona. Ngal ɗon pottal ne kay ko ndiga ndiga woni ko ngal gañiri e kikiɗe hankin toon to leydi Italie. Hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Salernitana kañum tigi jaɓɓino kay Regina. Ngal ɗon pottal ko 1 e 1. Venezia kañum tigi fawi kay e dow hoddiiɓe muɗum wiyeteeɓe Vicenza baliyel gootel wondude ndiga e kikiɗe han noon. Ɗen ɗon potiti ɗe jokkin toon to Serie B mbo leydi Italie. Hakkunde kay Cremonese kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Cittadella. Ngal ɗon pottal noon ko Cittadella kañum tigi fawi e dow Cremonese. Monnaie e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hannde noon uddaɗen ɗon poti sanga wattuji 21 wonande e ruji Europe ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Reggiana kañum tigi huccodirta e Pisa toon to leydi Italie. Sen imima toon to leydi Italie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi Portugal. Halen kay ko fate Premier League mbo leydi Portugal ñalngu ɗiɗo ɓi jokkino yuɓɓinede kikiɗe hanki hakkunde Benfica Lisbonne kañum tigi joɓina Moreirense ngal noon poltan noon ko Benfica Lisbonne kañum tigi foli Moreirense balluji ɗiɗi wondude ndiga wurno potiɗe kikiɗe hanki toon to leydi Portugal ko hakkunde kay Boavista kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗo wiyete FC Porto mbo Moussa Marega. Kono noon ngal ɗon potel kay ko FC Porto kañum tigi foli kay Boavista balluji joyyi wondude ndiga e ɗin ɗon balluji joyyi noon. Ɓiɗɗo malinajo woni kay on ɗon wiyeteɗo Moussa Marega loggi hen kay balluji ɗiɗi e ngal ɗon potital toon to leydi Portugal noon e kikiɗe hannde ɗen ɗon potiɗe jokkina hakkunde kay Farense kañum tigi huccodirno kay e ɓen ɗon wiyeteɓe National kono noon ko National foliɓe baliyel gotel wondude ndiga Gil Vicente kañum tigi jaɓino Portimonense ngal ɗon potel kay ko Gil Vicente foli Portimonense baliyel gotel wondude ndiga e oɗo sanga to haltende ko Parcos de Ferreira kañum tigi jaɓi Sporting Lisbonne ngal ɗon potel noon ngal yaare hojomaji 35 taw koye dawal gandal kono noon ko Sporting Lisbonne kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hannde sanga wattuji 22 wonande e ruji Europe ɗi fawana e hojom udaɗen ɗon poti kay ko hakkunde Rio Ave kañum tigi jaɓoto Vitória Guimarães toon to leydi Portugal. Sen imima tan to leydi Portugal ene mbirɗen en gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faden ko toon to leydi France, Ligue 1 mbo leydi France e wondi toon to Ligue 2 mbo leydi France taw ko ñalngu joyɓi ɗen ɗon potide hiɗe jokki yuɓɓinede yatten hen ko Saydou Abba kanko tigi waɗanten cimtol ɗen ɗon potide no ɗe woni e yaarude toon to leydi France. Ceerno Saydou Abba, jaam ñallema. Yawour Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, jaam ñalle moon hettiyankoɓe Aya Weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Kabaruji men a coftal balli poɗɗortoɗen ko toon to leydi France kalen ko fate Ligue 1 e ñalngu joyɓiji juɓɓinaɗi ñande aljuma a seeɗe alet ñande aljuma ko ɓeɗo tigi witeɓe Lille jaɓɓi Nantes ko Lille kay heeɓi folde Nantes loggi ɗiɗi wondude e Liga e kikiɗe e hanki o ko Metz yano ha toon to Marseille ɓe keeɓi waddude ko ɗekki gotel e gotel. Rennes ko kañum yaɓani ha toon to Saint-Étienne ɓe pooli Saint-Étienne e galle mumen walla mbiyen dingiral mumen loggi tati wondude e Ndiga e kikiɗe hande o ko ɓeɗo tigi witeɓe Nîmes jaɓɓi e Lens ɓe keeɓi waddude ko ɗekki gotel e gotel. Angers jaɓɓi Brest ko Angers kay heeɓi folde e Brest e loggi tati wondude e loggi ɗiɗi. Strasbourg kañum wi ha toon to Monaco, Monaco kay heeɓi folde e Strasbourg loggi tati wondude e loggi ɗiɗi. Caggal kay kadi nde ɓe keeɓi carton ngaji ɗiɗi boɗeji. Montpellier ko kañum wi ha toon to Dijon ɓe keeɓi waddude ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Ɓeɗo witeɓe Nice jeehi ha toon to Bordeaux ɓe keeɓi waddude ko ɗekki Ndiga e Ndiga. Ɗo to kaldeten ɗo ko Lorient ko kañum jaɓɓi Lyon ko ɗo kay ɓe jarte koye ɗekki Ndiga e Ndiga e waktuji 21 ko ɓeɗo tigi witeɓe PSG kañumen guddata ñalngu joyɓiji taw kadi ɓe jaar ko ha toon to Reims. Ko fati e deggotiral ngal ha joni ko ɓeɗo witeɓe Rennes goni yeeso jogade toɓɓe 13, Lille woni ɗimmo soɓɓe 16, Montpellier tataɓo toɓɓe 10 e Saint-Étienne nayaɓo toɓɓe 10. Ceerno Saydou Abouba, ha hande ko toon to leydi France hedde ɗen, toon to Ligue 2 mbo leydi France, ñalngu joyɓiɗi ɗen ɗon potitne kadi jokkino yuɓɓinede. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, ha joni eɗen jokka kabaruji men toon to leydi France ko fate ñalngu joyɓijo mo Ligue 2 mo dowla France. Guingamp ko kañum jaɓɓino Grenoble, ko Guingamp kay heeɓi folde Grenoble loggel gotel wondude e Ndiga. Le Havre ko kañum wi ha toon to Nancy, kañum noon ko kamɓe pooli Nancy e galle mumen loggel gotel wondude e Ndiga. Pau FC ko kañum wi ha toon to Amiens, ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. Niort ko kañum jaɓɓi Paris FC, ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Rodez ko kañum jaɓɓinoɓe e ɗo witeɓe Dunkerque, ko Rodez heeɓi folde Dunkerque loggi ɗiɗi wondude e loggel gotel. Chambly ko kañum jaɓɓino Châteauroux, ko Chambly heeɓi folde Châteauroux loggi ɗiɗi wondude e loggel gotel. Sochaux ko kañum yi ha toon to Ajaccio, ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel. Valenciennes ko kañum jaɓɓino Caen, ko kamɓe pooli Caen loggel gotel wondude e Ndiga. Ɓeɗo witeɓe Toulouse ko kañumen jaɓɓino Auxerre, ko Toulouse kay heeɓi folde Auxerre loggi tati wondude loggel gotel. Ko fati e guddugol oɗo nguɗo ñalngu woni ñalngu joyɓijo mo Ligue 2 mo dowla France, ko Clermont-Ferrand ko kañum yara ha toon to Troyes e kikiɗe janngo e waktuji 20 no fewi hojomaji 45. Ko fati e deggotiral ngal ko ɓeɗo tigi witeɓe Niort, ko kañumen goni yeeso jogade toɓɓe 11. FC Paris ko kañum woni ɗimme jogade toɓɓe 10, Grenoble tataɓo toɓɓe 9, Sochaux nayaɓo toɓɓe 9, Valenciennes joyaɓo toɓɓe 9. Ceerno Saydou Abouba, ma men artu ma ko ɓoyata faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, haalen kay ko fati ñalngu ɗiɗo ɓijo. Ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde kay Schalke 04 kañum tigi udno potiɗe taw noon ɓe jaɓɓina ko Werder Bremen, ngal ɗon pottal noon ko Werder Bremen kañum tigi foli kay Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané hay dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon ɗe jokkino toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde kay Hoffenheim kañum tigi jaɓɓina Bayern de Munich, ngal ɗon pottal ne kay ko Hoffenheim kañum tigi foli Bayern de Munich balluji nayyi wondude baliyel gotel. Freiburg kañum tigi jaɓɓina Wolfsburg, ngal ɗon pottal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne, no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Espagne. Haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin. Caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe FC Valence jaɓɓino kay Deportivo mbo Huesca, ɓe yaltiri 1 e 1. Elche kañum tigi jaɓɓino kay Real Sociedad, ngal ɗon pottal noon ko Real Sociedad kañum tigi foli kay Elche hay dingiral mum balluji tati wondude ndiga Real Betis Balompié kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid toon to dingiral Benito Villamarin, kono noon ngal ɗon pottal ko Real Madrid mbo Zinedine Zidane kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Betis mbo Séville ha e dingiral mum toon to Benito Villamarin balluji tati wondude balluji ɗiɗi. Toon to La Ligue mbo leydi Espagne noon ɗeɗon potiɗe jokkine kikiɗe hannde taw noon koye ñalngu ɗiɗo ɓijo walla kay wiyene ñalngu tati ɓijo jokkine kay e kikiɗe hannde toon to La Ligue mbo leydi Espagne. Ɗen ɗon poti noon ɗe jokkini e hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Osasuna kañum tigi huccodirno e Levante, ngal ɗon pottal ne kay ko Levante kañum tigi foli Osasuna hay dingiral mum balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon. Ɗen ɗon poti ɗe jokkini hakkunde Eibar kañum tigi jaɓɓina Atlético Bilbao, ngal ɗon pottal ne kay ko Atlético Bilbao kañum tigi foli Eibar hay dingiral mum balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon. Ɗen ɗon poti ɗe jokkini toon to dingiral Wanda Metropolitano hakkunde Atlético Madrid kañum tigi jaɓɓina kay FC mbo Granada, kono noon ngal ɗon pottal kay ko Atlético Madrid kañum tigi foli kay FC mbo Granada balluji jeegom wondude baliyel gotel e ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hannde. On ɗon wiyeteɗo Luis Suarez, caggal kay nde o immi toon to FC Barcelone, o waɗi kay potital makko gadingal toon to Atlético Madrid, te kadi o loggi hen loggi ɗiɗi taw koye hojomaji 85 ha e hojomaji 93 e ngal ɗon potital toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne ɗen ɗon poti ɗe jokki hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Cadiz kañum tigi jaɓɓi FC Séville, ngal ɗon potital noon ne waɗa sanga hingal yaare hojomaji 90, kono noon ko FC Séville kañum tigi loggi hen taw balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Real Valladolid kañum tigi jaɓɓi Celta Vigo, ngal ɗon potital ne kay oɗo sanga hingal yaare hojomaji 89 toon to leydi Espagne, kono noon ko 1 e 1 woni ko ngal yarata e kikiɗan noon udaɗen ɗon poti sanga wattu 21 ɗi fawa 4 hojom wonande e ruji Europe kakone kay FC Barcelone kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal toon to dingiral ngal Camp Nou toon to leydi Espagne. Sen nimima tan no mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon, toon to leydi Angleterre, yaafo ɗon, toon to leydi Angleterre faden ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu tataɓiji yatten hen ko Saydou Abouba, caggal kadi ɗen ɗon poti ɗe jokkini yuɓɓinet toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, sen gummima toon to leydi France, jaɓanten kay ko toon to leydi Angleterre, kalen ko fati Premier League mo dowla Angleterre, juɓɓinaɗo e kikiɗe hanki, kikiɗe hande. Kikiɗe hanki ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Burnole, ko kañumen jaɓɓi ɓeɗo wiyeteɓe South Ceerno Saydou Abouba toon to Premier League mbo leydi Angleterre duuɗe. Ɓi ɓeɗo wiyeteɓe Southampton, ko Southampton heeɓi folde Burnole e galle mumen loggel gotel wondude e ndiga ɓeɗo wiyeteɓe Chelsea, kañum jeeyi ha toon to West Brownis, ko West ɓe mbaddi ko ɗekki 3 e 3. Ceerno Saydou Ba, on ñaagama yaafuye. On ɗon elem no taƴa kay, wiɗen ko toon to leydi Angleterre faden, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre, taw koye ñalngu tataɓi ɗen ɗon potitene kay ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hanki, ha e kikiɗe hande toon to leydi Angleterre waɗanten cimtol ko Ceerno Saydou Ba. Ceerno Saydou Ba, caggal kay nde immiɗen toon to leydi France, yaɓanten ko toon to leydi Angleterre ko fati e jencude Premier League. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, sen gummima toon to leydi France, jaɓanten kay ko toon to leydi Angleterre, kalen ko fati Premier League mo dowla Angleterre, juɓɓinaɗo e kikiɗe hanki, kikiɗe hande. Kikiɗe hanki ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Burnole, ko kañumen jaɓɓi ɓeɗo wiyeteɓe Southampton, ko Southampton heeɓi folde Burnole e galle mumen loggel gotel wondude e ndiga ɓeɗo wiyeteɓe Chelsea, kañum jeeyi ha toon to West Brownis, ko West ɓe mbaddi ko ɗekki 3 e 3. Everton yeehi ha toon to Crystal Palace, kamɓe pooli Crystal Palace e galle mumen loggi ɗiɗi wondude loggel gotel. Brinton ko kañum jaɓɓino Manchester United. Manchester United kay heeɓi foldeɓe e galle mabɓe loggi tati wondude loggi ɗiɗi. E kikiɗe hande o ko ɓeɗo wiyeteɓe Tottenham jaɓɓino Newcastle, ɓe mbaddi ko ɗekki 1 e 1. Leeds ko kañum yeehi ha toon to ɓeɗo wiyeteɓe Sheffield United, ko Sheffield United kay foola e galle mumen loggel gotel wondude ndiga. Ɓeɗo wiyeteɓe Manchester City ko kañum ken jaɓɓoto Leicester City e waktuji 17 ne payi hojomaji 30. West Ham ko kañum jaɓɓoto Wolverhampton e waktuji 20, taw kadi ko waktuji leyɗele Europe. Ko fati e deggotiral ngal mo Ligue 1 mo dowla Angleterre walla mbiyen Premier League, ko ɓeɗo tigi wiyeteɓe Everton ko kañumen ngoni yeeso jogade toɓɓe jeenayyi. Leicester City woni ɗimma jogade toɓɓe jeegom, Arsenal woni tataɓo e jogade toɓɓe jeegom. Ɓeɗo wiyeteɓe Liverpool kañumen ngoni nayoɓe jogade toɓɓe jeegom, Crystal Palace joyoɓe e jogade toɓɓe jeegom. Eɓe jara noon e ñalngu tataɓo e Premier League mo dowla Angleterre. Ceerno Oumar Diallo, ko ɗum ɗo woni ko toggude nde kabaruji men e coftal ɓalli, ko musidɗo mon, giɗo mon Saydou Abouba, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Saydou Abouba, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sen imima toon to Premier League mbo leydi Angleterre, no mbirɗen e gardini kabaruji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to RDVC mbo leydi Hollande. Haalen kay ko fati e ñalngu tataɓijo ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hanki hakkude PSV kañum tigi huccodirno Sparta Rotterdam. Ngal ɗon potal noon ko PSV kañum tigi foli Sparta Rotterdam balluji nayyi wondude ndiga. Fortuna Sittard kañum tigi jaɓino AZ Alkmaar. Ngal ɗon potal noon ko 3-3. Eindhoven kañum tigi foli kadi Venlo baliyel gotel wondude ndiga. So tawi ko Ajax Amsterdam kamɓe tigi jaɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Vitesse, kono noon ngal ɗon potal kay ko Ajax Amsterdam kañum tigi foli kay Vitesse balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ngal ɗon potal noon ɓen ɗon wiyeteɓe Ajax Amsterdam ɓe heɓino hen kay kartal boɗewal, kono noon haɗan kay ɓe heɓi kay polgo e ngal ɗon potal kikiɗe hankin toon to RDVC mbo leydi Hollande. E kikiɗe han noon ɗen ɗon poti jokkini hakkude Feyenoord kañum tigi jaɓino Den Haag. Ngal ɗon potal kay ko Feyenoord kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Den Haag balluji nayyi wondude balluji ɗiɗi. E kikiɗe han noon ɗen ɗon poti jokkini hakkude Utrecht kañum tigi jaɓino Waalwijk. Ngal ɗon potal kay ko Utrecht kañum tigi foli Waalwijk, taw ko balluji tati wondude baliyel gotel. Heracles kañum tigi jaɓino PSV Eindhoven. Ngal ɗon potal ko 1-1. FC Emmen kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Willem. Ngal ɗon potal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Sen imima toon to RDVC mbo leydi Hollande, eɗen mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Mauritanie. Haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi Mauritanie, ñalngu 23ɓijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potide e fuɗɗa yuɓɓinede hakkude FC mbo Tawara Zayna kañum tigi jaɓino Diahe. Ngal ɗon potal noon ko FC Tawara Zayna kañum tigi foli kay Diahe balluji ɗiɗi wondude ndiga. Nouakchott 15 kañum tigi jaɓino AS Concorde. Ngal ɗon potal ne kay ko AS Concorde kañum tigi fola balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel, taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Nouakchott 15 toon to leydi Mauritanie. E kikiɗe han noon ɗen ɗon poti ɗe jokki toon to leydi Mauritanie. Oɗo saha kay hiɗe yuɓɓina toon to leydi Mauritanie hakkude kay Kedia kañum tigi jaɓi Esnim, ɓen ɗon wiyeteɓe Medina kañum tigi jaɓi Tizigza. So tawi noon ko FC Sahel mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓɓoto Kahiti sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 55 wonande e ruji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 19 fawdi hojomaji 55. E kikiɗe han noon ko ɗum ɗo tigi woni kabaruji toon to Ligue 1 mbo leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko mi renna noon kabaruji men coftal ɓalli, taw koye ɗemngal Pulaar toon to leydi France, ko fati e jencude Ligue 1 mbo leydi France ñalngu joyɓijo, ha toon to Ligue 2 mbo leydi France ñalngu joyɓijo, e toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu tataɓijo. En hettike cimti Saydou Abouba ɗo e yesso haalirde, ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettuki mala ki jaam e jaam gena hirane.